لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله من وتأخيرنا وزيادتنا ونقصان وتأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو سك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو صرات أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إزهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤدينا قوم على أعضائه والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبصارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والسقامة والضلالة والدغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من أكل الديدان وبيّن وجوهنا يوم البأس وأتك رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالأسنان وثبت أقدامنا على الصراط وأسقنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعدنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السرية والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا ورفعنا بالقرآن العظيم بارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القرب مونسا وفي القيام شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن علاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف غلفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابة وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقاء وبالضاد ضياء وبالضاء دهارة وبالزاء ظهراء وبالعين علما وبالغين غينا وبالفاء فلاها وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لدفا وبالميم موئذة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وبالام الألف لقاء وبالياء يسرى وبالياء يسرى وبالياء يسرى وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء
أولياء المرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا إخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما joni non teddugal gal don yimbebe noori moma e gal teddugal ngari kadi e gal teddugal ngardi kadi e faydaaga almumen ngari jangani mo deftere deedo alqur'ana jari kadi kihide aljuma juulido takko san o do teddudo kadi yo ando dañi garad modo dum no eden nyaago alla non goto e mon fof yo alla hokku dum waawde wadde ko buri dum do taw ko laabi pirli pirli pirlindi pirlindi goto fof yo alla hokku dum waawde jogade yaajende waawa jogade mojjere waawa jogade dañal taw ene waawi mawninde deftere Allah mawnina deftere alqur'ana teddune ndi neldi bingel adama mawnindina dum nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam taw ko mawninirti dum ko Allah mawnin ko wonno Allah mawnin non ko jangobe alqur'ana ada waawi danje jawdi woda do Allah wurtuma pilirta don jawdi ndi taw kadi atayaande pilirta don ndi jawdi kono nanya jawdi ma walla nanya mojjere ma jida wadde mojjere de kadi e mawninde Allah e nelaado mum mawnindirdum kadi bibbe adama taw kadi ko renbe alqur'ana yo ando dañi teddugal dum non yo Allah nawdum yeso ko juri ko juri ko juri kala ko wonno hen muyaane makko e mojjere kanko e jendangal julbe o rennuno den muyaande yo Allah tabitin dum taw ko juuti totta kala noorido dum kadi waawde tabitinde hono dum do taw goto fof so noddi ene yiya bandum en kadi so noddama muyaane wonde hen den hebe sabu barke alqur'ana jangado do sabu barke Allah sara juula do sabu bar aljuma gonado do dum do wonno nelango makko go ko neldo onon ko timmudo hala makko ne timmi enan nalado men be ne way non taw en timmani onon nyaaga hen yaafu wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh en calmini dennangal serambe men wonbe do e musibbe men e jinnaabe men fof ko sifa yettude Allah tan eden bi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah sawuluden tawterede hirande hikande en badin rawande Allah hokki en kattawede hikka eden batta jamma mawninde annabi sallallahu alaihi wasallam kadi fedde ne ganduda fedde wiyande ko yidbe annabi sallallahu alaihi wasallam e gardogol mawni men Abdul Karim Ba e minyu men e fami mum men e dendangal bi julbe pop ngoni e fedde he wana seno palil tan ko dendangal Senegal naji fu ene dabbira yarna re fedde yidbe annabi sallallahu alaihi wasallam fedde yidbe annabi kadi en jubbina nyalawmo mawninde annabi sallallahu alaihi wasallam e ler lewru annabi sallallahu alaihi wasallam lewru men wiitede mawlud dum non ko bural ko malal kala do wawno noddede kala julden foti no riyade Allah wadi kadi noddama e wuro men noddama e fami men noddama e besuhuji men enen ne mbawdon ko bismade dennangal serembe arbe nootitaade be enen ko hobbe eden jabbibe eden bismibe la sayyama cerno men cerno dembele hirande fof omo ara omo yewtanen jewtu diini l'islam taw koy demgal men pular ko holla en ka defte mako do wallifi dum koy bamtude leñugol koy bamtude demgal ngal eden jarno may ngal garal kal hirande omo ara eden beltinimu kal eden cembinoromo no feewi kanko yaadibe moko e ciwa wonnaabe sayireji arobbe kadi ena ngare ne mantane en annabi sallallahu alaihi wasallam e gardugol dawgor mbay kambe pop hirande fof be ngarabe badde men do jamma ismu o be poftodo ha nyalomo yont fof eden jiibi eden jinibe kadi eden beltorobe dum eden nyaago Allah yo Allah biir cellal beede hattan kala nde yonti newnaano arde eden nyaago dum yo Allah wallu yo Allah sembin kala mojjere wonde hen yo Allah fecci hen dum kam ko mojjere tan woni hen neraal Allah sallallahu alaihi wasallam chaahana laaron kala ko mbadda ron ko Allah kala ko wada hen ko Allah wada
ko Allah wadi la kadi ko Allah yoba eden nyaago eden arbe be e nutri be taabe fo yo Allah yoben yo Allah waden e jabaabe e jabanaabe der leñol nala Allah sallallahu alaihi wasallam ko heddi ko eden bismi seram be fof eden bismi albube fof golle de ngoni tan ko fuddaare do ha jamma fof ko golle wona eden dabbi kino do ha boy seedo so Allah jabi assalamu alaikum warahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin jettodo ngodini Allah en jetti Allah no feewi eden jettino Allah hande kadi eden jetti Allah no feewi eden be jetti kadi jinnaabe meden eden jetti dendangal bandiraabe arbe notade do e wonbe lawol jogorbe arde rendude men odo nyalawma ko weltare mawnde wadi en ngade beño ko yettude Allah no feewi de wonno jullo alaahu buri diine mum diine o ko annabi men rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko dum woni ko men ton ko gimmi den ko ton paaden kala ko baawden gollaade ko wona diine men ganden hay hunde ne badani kala ko badden e diine men njawen ko dum tan podda wadde njawa sa wadan dum podda ko nimsude holko hanuma wadde kala ko joom wadana e cukaako yo wonan dum nimse holko hanu dum wadde ne woni cukulen de dum wadi eden jogi weltare mawnde no feewi no feewi e dedo miniraabe be ganda gado teddube ganda kadi ko jom gande en ganda kadi en ngari do en jankini mo jida hen fof en rondi alhamdulillah rabbil alamin kala kala mo jida hen sikay hul ala hore mum dum en jettirma Allah no fiwi dum non ko barki wurugo wuro su yama sene palel senegal nabe gandi sene palel afrique nabe gandi sene palel futan ko be gandi sene palel eden gandi sene palel wuro gandal kuro ranewo ko wuro mojjube ko wuro yimbe teddube ngoni do en dum no en jettirma Allah no feewi so tawi do en fedde yidbe annabi jibinama sene palel dum be badi ko hani be badi ko hani fedde de non eden jidi erade kadi bandirabe de wonno ko kalten do ko fayi ko e weeyo de wonno neddo so tawi won ko ari ene mojji addube huunene pammine yimbe be ko ari ko holdum dum do ko mojjere Allah nyande fo ne tellina mojjereji e julbe heddrogo honno di gardar walla do di ngari do holno joomi jabborto di mojjereji kono paamin dum do ko mojjere Allah addenen de wonno so tawi julbe darima be mbadi fedde aduna hando no way hewde pelle ni pelle ala fo faso fedde de ala julbe darima bi fedde ko fedde yidbe annabi be don dum ko yettere Allah no feewi be pawi hen ganduda pelle ko wono wadede pelle ko be bi ala de fedde hay goto jiya baade annabi ko dendaado wadde fedde annabi wata ha pie de wonno hay goto wawa fiyande ko faare annabi hay goto wawa yobde mo hay goto wawa wadande mo hunde ha timmina gollal ngalaw nela e julbe gol yimbe baye tan ko donade mo e yettude mo e rewde fel makko dum wadi wi'de fedde de ala pie ko fedde yarlitare ko fedde gilli mbiden ko gilli men annabi o sen bi gilli men annabi o ko gilli men Allah sen bi gilli men Allah ko gilli men gilli Allah e annabi o de wonno kanko ni sababu godal windere de fedde de ene eri dandangal kala juldo bi o ashadu allah ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah dum wadi fedde de wana sen palnaabe jeyi ala ko do jibina kono sen naabe jeya de wonno hande do nyaare hen do ala jogi chaté de ganduda ene jokki e fedde de chatal ngal ganduda ene tonto horndolde ene ardi bani men debbo ene wi'e adamu kurama gey ben fongoni ko e lawol ene wonde minir meden do do sinjiba mambe e gaddugol haadiya njaay nandira junjuru ben foko e lawol goni hande ko do kirata ene garda yimbe mumen ngara denda men jammo mantude annabi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam e wonde chalal ngal ganduda ko tonto kanil e gaddugol mawni meden mamoudou cham ene wonde minni meden hajoni mansour bambaade ba kanyum woni bambaade annabi wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam chalal meden tonto wursogi be ganduda ko sire si en ben kadi delegation mun e dantal men kadi ma ngardo on sa kadi denda men jammo denda men golle de dum non beede fo ne bisma ene wonde chatal ngal ganduda ko bani men debbo addi dum tonto hololdu sara bakil ene ardi hono fatimata samba so ben kadi ngardi yim men beede fo ngari ko jokkude Allah rewde Allah e jokkude andam rewde Allah jokkude andam nde wonno ko dum woni felo nelaa sallallahu alaihi wasallam dental ngal ene anniya wade hen ko heewi ko jokkere andam woni tobbere men hikka dum non or hay goto mu luuta tobbere men hikka o jokke ndam yewtante en non ko musidde meden Idiye Amadou Samba Dembele en andira Das en jiya ton to jowol en golla hande don do Seyil Babe o ari gila hanki do walde meden eden biyam bisil makko eden donomo kadi de Allah jurnata gurnama ko mojjina batal makko de wonno ko wada do ko fof ko tagal Allah e nulaade mudum
ifitanu mako kanko ni sababu e bi kala mo yettaane sababu yettara Allah kanko tierno amadou sam dembele e wonde kadi musibe meden be ganduda ko wayno dagor mbayen e wonde minyumen ko wayno ha joni munir ka ene wonde ha joni alin gay ben kadi ko dakar ngimmi ko be ganduda kadi ko almuube jaarobe nelado rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko tiwa wonnaabe de ngarrendude meden kadi wallundirde meden ene jogi kadi be ganduda serebe men be ganduda woobe ardo kala hitaane ko ene jiya hen tierno sarif mamadou dia en ben to mbahe ngoni koy lawol kanyum ne en ma ngar ndenday men kadi golle de e cierno meden mo ganduda hebe ne gandi dum ene do do hawre ene wi'e cierno Samba Abdoul Ba on ne kadi en amini dum so Allah jabi holli en kanyum ne koy lawol woni ma ngar ndenday meden cierno Amadou Tidiane Bali do do banaji be do fof ene bisma ma ngaro so Allah jabi rendude meden golle de nde wono en gala ko annabi o e gala buri annabi o ko annabi o kanyum woni sabab godal meden dum non en jettal jetta dendagal bandira fof beedo fof en bisma hen en gasse non so tawi be bi so tawi yimbe notima tan ma wor hen be jida rewde dum en jejjira dum non kala hen diwado en nyaagi yafoy en jettu non minirado Alasan Ba darim hen darne mawde gila fetne sosa sag yontere be ngara do galdo be jodo do be kala ko Allah haaji gor fo jetta ko yerli he dole mum wadde kure lahla Allah ne wonno fedde Allah pie so be ngayni hubo odo mako goden pop onaw dum ha gallu men dum don kay turalon feewi dum don kay njettal njettomo en njettamo eden donomo kanko minirado Alasan Ba yalla jundu ngurna mako moji de batal mako kala ko wawno hikka yalla hokkumo wawdu ko burdum wuuri tan wonde cellal kisal dum non bandirabe odon jarlo odon jafo eden kan odon ha yes golde ko jokki odon biya bismillah modon